Lawtaɗo. Maana ko wondore mawnunde ni. Hara hiɗon anndi. Ma jawabul qasam. Allah wondiri ko honɗum no woni ɗum ɗo fof, ko innahu la Qur'anun karim. Innahu no nde Alqur'aanaare nde, la mi wondiri zaati an kadi Qur'aanun ko Alqur'aana kariimun tedduɗo. Ko honno non nde wonirta e hoore goɗɗo? O jokkondira e nde, ko o jokki kon fof ta ko e nde woni source mayre o. Haa gasa, on tigi wi'e no ronki no waɗa, maa yo nanngu goɗɗum ngo. Ɗum no waawi ñande goo min e musiɓɓe am meɗen Boston, ko saare jeyaande e cay Amérique, ɓurde ɓunngude, ɓurde ɗuman, parce que fayda ko ɗo woni manba'u ganndal maɓɓe ngal, ko ɗon ɓe fuɗɗi développé nucléaire maɓɓe, université ji maɓɓe kadi ɓurɗi mawde ɗin ɗiɗi ko ɗon ɗi woni. Harvard on ko ɗo woni, MIT on ko ɗo woni. Min tawi ɗon sukaaɓe ɓurɓe no jooɗii no weeli. Ɗon ɗo anndi ko ɗum watte ɗiɗon ɗo, ndaaren no yaaren Angola. Ɓe ngacca ɓe, min he so ngari haa Boston, Cambridge ka wonɗon ɗo, haa jooni o wi o heɓaali situation ɗo ndaarde. Yaaro. Wote Fuuta remo yo nganndi. Ɓe jooɗii, ɓe wiide, ɓe Cambridge. O faami. Ka MIT on tigi won ɗon tigi, tigi, tigi. On faami. Ɓe jooɗii ɗon, ɓe ari yaado. Ɓe wiide o, ɓe ndaarde no ɓe yaara, ɓe ñoote Fuuta. Donc, so tawi on jokki Qur'an, on jokki oɗo sharia, on ari e ɗi université ji tedduɗi, ɗi gayi ko woɓe yalti e muɗum, winnduɓe defte, woni situation heɓaaki. Ma tawa jooni ɗo faala goɗɗum goo, maana ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa. Haray telema senngo évolution e jannde arabu nden e la Guinée, no fuɗɗorno, no sattiri ɓay huunde fof. Fewndo tambo Oustaz Ahmad Saïd Maki fii mum wonno tambaaɓe amen en. Hari ɗum no hulɓini, no metti fii. Parce que hari ko tan révolution taw. Yimɓe tato si tumbondiri ko problème. Yimɓe tato yiyama nokku gooto. Ɓay min baaben en maaka nayno lan. Mi maaka wo fewndo tan révolution o wo hari sa haynike goɗɗo to wooda duwa karkirde annda si mo duwa ma tawde ko dariɗa ɗon e ko ɗo kertoɗa. Tellement que ko tango hulɓini. C'est-à-dire ko an anndi si mutay ma no gerdata kono na yo tawe ɗo. Tan ngara yo toy ɗum boiro. Ma kanay ɗum. Jooni noon fewndo on sey, e kono jeyano e uusuɓe, suusuɓe wernugol ceernooɓe mooɓe, waaje, jannge, baabe ngal e ngari Allah subhanahu wa ta'ala tawnooɓe e muɗum. Kono ceernooɓe arduɓe e mum ɓen ko ceernooɓe ɓennduɓe, marɓe hakkil, jogiiɓe hadaf. On anndi huunde fof taw si tawi ikhlas o woni e mum, haray marsi. Parce que o anndi ɓay ko Allah naɓata, ko Allah naɓata programme diina kan. Wonaa wakkilaare ma, na hay fus, an a waata e huunde ko Allah subhanahu wa ta'ala naɓata. Jooni noon kanko si o naɓay ma wona, ma laaɓa pos. Si laaɓi noon o ƴetti hara yehi. Wa man nasru illa min indillah. Alaa ballal, polgal, ka iwrata hay nokku si wonaa ka Allah subhanahu wa ta'ala iwrata. Ko ɗum wanno seeɗaaɓe ni e julɓe ɓen ne piinooɓe yaha ka Badru haa gasi ɓe gañi. Allah subhanahu wa ta'ala wonno secret ko waɗi kon haa ɓe gañi. O wi, "Dhalika bi anna Allaha mawla alladhina amanu, anna al-kafirina la mawla lahum." Ɓeeɗa no mari allié, ɓeeɗa alaa allié. Allié ɓeeɗa on si sofi allié on dogi, ko Iblis. Allah noon kanko imo ɗon, ko wallay haa yalto. Donc, ceernooɓe ko accituɓe kafe e ɓira Sénégal, kañum e ɓuccu e courant e ndiyam. Ari ka tata na courant, na ndiyam, na kafe e ɓira, ko sonja e heege. Ko addi ɓe kon ko sabi Allah addi ɓe. Ceernooɓe men aranɓe adiiɓe arde ɓe. Oustaz Mamadou Dieng en, Oustaz Ibrahima Fliya en, Oustaz Mouhammad Ali Babe en, no docteur Sita. E waytayɓe no ɓen wayi, Oustaz Ahmad Dukki, Oustaz Ramadan en. Ɓee ɗoo ko kafe tekkuɗe ɓe acciti ɓe ari. Ɓe nanngondira, ɓe addi ko yiyaaka ko anndaaka. Woɓɓe maɓɓe haɓɓa natta kadi ton. Donc, kono ɓay ko sabi Allah addi ɓe, satteende wanno e muɗum, kono ɓe resisuno. Marsi. Jooni noon, e gantinga marsi kadi franco-arabe marsi moƴƴano. Kono gantinga fewndo tan président Lansana Conté ɓurti marsude kadi. Marsi, parce que lycée franco-arabe heɓi, tawi yimɓe ɓe waɗay bac, naatay ko université tan en tant que franco-arabe, ɗum anni marsi moƴƴano. Mais gantinga Gantinga, franco-arabe on heɓi difficultéji moolanaɗi, sattendeji moolanaɗi. Goo goo on taw ko tawi kon taw, eɗon anndi pays on taw ko elmani, ko laïque. Hawrondiri kañum kadi, njaatigi meɗen gaɗa to, ɗon anndi ko wiyetee l'islam kon, ɓe yiɗa. Ko ɓen ɗon kadi woni fewjude fayda e nder aduna Allah. Donc, kirtu kartureeji buy arno votugol luwaaji fii eliminugol franco-arabe on e nder leydi. Kono karamokooɓe men goo immi, maa mi haala ɗo fii El Hadj Mansour Kadi. Maa mi haala ɗo fii El Hadj Ibrahima Sow Kadi, ga yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe. Waytayɓe no ɓe wayi karamokooɓe men goo darii, tippiri, wii tigi tigi on, ɗum ɗo waataake élimineede e nder leydi ndin, ko maa jokkee. Donc, ɓe rewani stratégie ji goo no ɓe ɗanninira, ɓe ronkugol wallitagol jannooɓe ɓen, telemma senngo ka njoddi, accitirgol ɓe ni e laawi buy, ɗon anndi no woodi laawi ɗi ɓe rewata si ɓe faalaa ɗanninde ko ɓe faalaa ɗanninde ko. Kono non, ɗaanaaki hino ton. Problème on ko yoga e lekkolji goo ɗi tawata hara moyen on ko wonaa yoɓeede kon hino barkiɗani encadrugol lekkol on, jogoo mo en charge fof muɗum hakkunde jannooɓe ɓen, hara jannooɓe qualifié heɓoto ko waawa jannude jannde nden. Parce que franco-arabe on hino mari donngal enseignement général on, ko fof maɓɓe ɓe janngay, watti kadi programme maɓɓe on. Donc, haray frais ji ɗin hino ɗuuɗi par rapport e telemma senngo wooto tun. Si tawi hara njoddi ndin tiiɗaali, hono budget heɓaaki, ko ɗumanne fii muɗum, haray waawataa marsude. Ɓay non lan anndi, garadu goɗɗum ɗum ko mi jonnira ɗum ɗo, ko haalugol piiji problème ji ɗin. Lan anndi onon ɗo, ɗo waawi ngartoyde waɗa dirasat, annda ko honɗum haana wallitoreede, fii wata ɗaano, fii wata daro. Donc, kono haray ko ɓuri tampinde e franco-arabe on ko problème de budget, ko problème de moyen. Jannooɓe ngaray no ɗuuɗi, e moyen on hino barkiɗi, moƴƴa. Ko sabu no mankugol ɗin moyen ji waɗi si formation lekkol ji goo ta niveau on no woni très faible. Buy sikka jooni, kala ɓiɗɗo mum naɓaaɗo franco-arabe haray o anndataa hay fus, o wonataa goɗɗum, o kelɗataa. On faami? Hara le si tawi on tigi encadrama haa moƴƴi, o kelɗay docteur Sita ɗo, franco-arabe o waɗi. On faami? Kono hannde wona e domaine hay gooto waata dartoraade mo, murandu ronka ɗumannaade. On faami? Donc haray ɗum ɗon hino toon. Ari ka haqqille yimɓe ɓen, woɓɓe goo, wondema franco-arabe on, si paykun kun yahi toon, kun kelɗirta telen ɗa, kun kelɗirta telen ɗa. Woɓɓe kan no ƴettude mise e amen, wona min e mbarin an Ibrahima Bawe, ɓen ɗon ko français simple janngi, kono ndaari. On faami? Piiji goo no toon hara ko Allahu lan ɗon okki. On faami? Donc, e sifa ɗin piiji, ko ɗum ɗon, sifa ɗin lakkinji marɗen, telemma senngo ka franco-arabe. Mais haray mi profita, mi weltano docteur Sita, ko waɗi noon ɓe yii ɗum, ɓe créé école franco-arabe. Miɗo anndi ko ɓe tuɗani ɗum ɗon kon ko objectif, parce que ndaa ko weli fii. Hannde faalaaɓe mbuuɗi ɓen fof ko école ji laïque ɗin woni darnode haa gasa waɗiro toon programme mum sama kala o wiya Qur'aana no hunjeede. Kono hara no reenaa ko ɗum ɗa. Ɓe mooɓa jawle. Voilà. Ɓee ɗoo ko waɗi haa ɓe tuɗoyi ɗum ɗon kon ko fii wata maayo. Ko fii yo daro, Allah tawnanno inauguration lekkol maɓɓe. On faami? Donc, haray ko torondirɗen ko encadrugol fii école franco-arabe on. Parce que en heɓii e rewɓe muɗum ɓe tawata hannde ko ɓe pitilol moolanaangol, ko ɓe symbole e jannde franco-arabe on, bi maana e nder leydi Lagine ni. No jeyaa e muɗum wona docteur Aminata, ɓe sœurɓe meɗen, e jannguɓe Maroc haa heɓi doctorat, heɓe jannude ka université Sonfonia. Donc, e ɗum ɗon no ombi hunnduko, sifa ɓen ɗon fof e sifa ɓe wowlete tun ko telen ɗon yahete fanke. Tawa alaa ko yahe yeeso ton. Si wiyama, alhamdulillah, no heewi kadi ka sukaaɓe men ka franco-arabe jeeyete e lauréat ɓen, bi maana ka bac. Ko sabu anndugol ɗum waɗi si ɓe faala éliminer hay lauréat franco-arabe on ka nder bac. Ka bac. Ɗum ɗon fof piiji fof eɓɓano toon. Kono haray ɗum hino darta. Jooni noon ɓay haray jonnde nden no juuti, no woodi musidɓe men ɓe tawata ɓe hatonjinni e kuyerwal, kañum e fourchettiwal. Donc, en alaa jonnude ɓuri ɗo, ko ɗe wiide tun, e ko en weltike, e weltori jonnde nden, e weltori e teddungal ngal, e maakuuji, e maakaaɗi ɗin. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.